janoru arti gijirago arti ndendirago arti koye ɗaɓɓade mum o yaano toon on waɗi mo farbo wocci walla mbiyen farbo waalalde to wocci waɗi mo ɗum ko chef de canton biteɗo Mamadou Lamine Bass en wittugo wiiri farbo Mamadou Gueladio ko adinde wonirde farbo wocci wonino woni waalalde rewo wonino farbo waalalde worgo o lomtino ɗo ko biteɗo Farba Saydou ene wittugo wiiri kanko Farba Mamadou Gueladio ko ɓi Farba Gueladio o yi aduna ko e 1873 o wuuri duuɓi temedere sabo rutti ko 1973 Alpha Adama wiyama ko kam woni imam gadano juma men wocci ko adinde omo jooɗo toon ɗon e tabitgol o ɓooyi wadde ya garta hakkude wocci e waalalde worgo waɗi noon ko o heɓi yamirore nde kono e ɓe wittugo wiiri wonde so woni toon o ɓooyata toon tan o arta hen sahaaji ni o jofta yimɓe ɓe no jaggi wonde ina gasa taw ko korsa yidde ɓattade baabiraɗo o e safrande ɗum geɗe ɗum ɓurɗe ɓattade ina gasa taw ko ɗum woni sababu o kono noon baabiraɗo kañum yidno tan ko yo jooɗoy toon ɗum saabi nde Alpha Mamadou fendiri joƴindemo toon woodi eɓe mbino waɗi woodi ko windi ɗum koye heeɗelde taccini ɗum oye banggue wiyama caggal nde waɗi ɗum ɗon o artani ɗo so wona hedde cilis ɗiɗi mawɗe walla maayɗeɗe nde mbaɗi ɗo yeti o arti ɗo eko ɓuri tengtude tan no wittugo wiiri ko hakkude hedde 1914 walla 1917 e duttugol e joomum Alpha Mamadou so ɗum ala ko kawrugol e ladial Ramatoullahi Alpha Mamadou moɓe mbiyatno garmi ɗum wanno koye 1938 ko heddi ko fof o heddi ko to wallalde rewo walla mbiyen wocci o woni imam wocci tan ko hedde duuɓi 15 e ko wittugo wiiri ko adini omo woppiri ko ɓiiko jarannoɗo e on saaha hedde duuɓi nogas on wiyete ko ceerno Mamadou Alpha Adama aw to woccitoyete o woppu o tottirgol makko kadi firtani wonde o heeɓi ɗo horti walla ɗo natti wawde kono ɗum ni kadi ko windande aduna nde poɗɗen wawde janngude e gurdam makko Alpha Adama heddi e ndema e janngingol sharia e alquranil karim ɗum ni kadi windande janngatede ɗo kala ko mbawɗen wonde to banggue gandal e fof yo en jogo koye men beele eɗen keɓa ndimago men e wawde wadde ko Allah wi ko eno wirini tawa en jowitake e hay goto en ɗaminaki hay goto omo andira wonde neɗɗo duuɗiɗo gueɗe aduna to banggue l'aspect physique la dimension physique woni tago makko wittiyankoɓe ɓe e nder deftere nde kolliri wonde ko gorko dabbo mo heewani ɓandu no feewi kono kadi ko kaaray siro ɗum kam mataw ko jikko galle Alpha Mamadou fof ɓe mbawi kuftidinde ko newiɗo ɗum nede eɗen gandi ko jikku ɓesngu Alpha Mamadou fof gila nden ha ɗo e ngeɗo ñallugi kono kadi ko cakala ko udditiɗo ɗo kadi ene wawi wonde jikku makko keeriɗo e tugnade e ɓesgu Mamadou Alpha no sifori ni e deejde e fof kara siragal makko rokkimo yaajede arsuko galle makko to ɓaɓe woccitoyede woni galle hoɓɓe kono kadi woni galle wocci fof galle hoɓɓe ñamminowo jarnowo ɗum ni kadi ko windande gurdam wonde karay siragal kamɓe ñagotoɓe ɓe eɓe mbiyata ko omo saggita omo saggina ɗum noon ko ɗum ni kadi ko dimension alliyankagal gongal wonde wawde ande bandu men Allah rokkimo kadi sohnaje karay siru jaajɗo kono sohna Mariam Polel Diallo yo yurmede Allah wone makko Alpha Adama kañum e hoore mum kañum wiyama wonde so tawi hoɓɓe ngari walla ni wuro ngo ari wottade walla hittade galle mum ko kanko dadato omo sarwo yimɓe ɓe ɗum en jii ɗum e sernaɓe men ɗo wonɓe ɗo yedi ceerno Hamdou Rabbi Diatch ina yona seede e sernaɓe wonɓe ɗo yedi windande nde ɗon kadi nde mbawɗen ƴettude ɗon neɗɗo ceernajo walla gona goɗɗum ko mbawɗa wonde fof alliyankagal woni koye tampande bandu men alliyankagal woni koye tampande bandu men wadde feere ha wona bandu men tawa an hettataɓe won gueɗe Allah rokkuma ngal ɗon gueɗal ko jogdoki Allah mo guirbetaki wona enen mbi noon deftere nde wi ko bammakko e hoore mum wi noon sabu no wiye bammakko Mamadou Alpha e hoore mum hodditi wonde yo yimɓe ɓe ndeno guirade Alpha Adama yo yimɓe ndeno o rentini ɗum yimɓe ɓe
ko joom geɗal to bange Allah geɗal mawgal jomiraɗo ene rokkimo geɗal to bange safara wawde safurude ɓe ganduɗa ɓe koɓe Allah ɗawi hakkillaji enen mbiyata ha nga yimɓe ɓe ene ummotono e bangeji foof e nder leydi Sénégal e nder leyɗele goɗɗe kono ala meɗɗo addede ɗo Alpha Adama ɗo o hooti taw o hoddani e hakkille makko wiyama wonde o yoɓetake so ɓe jobdi makko o jaɓata yoɓde o fawata kono no fawirte ni ɗo ɓe windande nan ɗo yeeso saɗa darta e Allah dartir andu tan andu ko Allah gonɗa jaguen kala ko Allah fawe e jungo ma ganda ko ɗum kono sa wi aɗa waɗa ɗum coggo tan way kono mbawɗa gonɗa koye yeyde gueɗal Allah ni ɗum ni kadi ko windande aduniyankore woni ɗo hay ko totteteno ko wiyama o jaɓatana halis ne feewi sana o wawne ko jawguel guel jomum jogui baalel ngel jomum jogui eko way noon so ɗum ala ko gawri eko abbiti hen ɗum waɗirte ɗum saabini wiyama hay e nder geɗɗu makko ne hande nde o jogui nde hay jawdi ndi deftere nde Adama en mbaɗi nde wiraɗ hoɗɗiri wonde hay jawdi ndi heewi jammirede ko ɓen ardumi ɗumen wiye baalel Samba walla Samba baalel e nder geɗɗu ngu kono kadi ɓe jogino hen ko wiyete jengelle saabu kala joguiɓe jawdi ndi halfinaɓe ɗum ɓe joftinti inde ɓe koye on gaddunoɗo ɗum ɗumne kadi ko windande aduna ko jokkere fiɓɗi gon diigo e nduur diigo beele kadi eɗen ciftora dewnoɗo ɗo ngo natti ɗo wonde windande jangguinte ɗo kadi ko yondinade ko ɗon dañal fuɗɗi to banggue sehilaɓe makko ɗo kadi ko gueɗal ngal poɗɗen janggude cehilagal pasiragal kono kadi cattidigo no hormiri ɗo ɗum ni kanko Alpha Adama e ko taarimo fof ɗum ni kadi ko tawɗo ɗum e sattidiɓe makko e sehilaɓe makko e wontiɓe makko ene limte hen e nder witto ngo Samba Mody Diop jaatigui makko mbo Alpha Mamadou halfinnomo gila e pele makko gadani e nder wocci jaatigui rutti wonti koddiɗo wiyama ni wonde hakke duuɓi sappo ko kamɓe ndendi hirande e nder wocci ɗum ni kadi en jii indare nde huɗɗitare nde ka raysiragal ngal ina jeeya hen biyeteɗo Tamba kaaliɗo salli kome jeeya koye sehilaɓe makko yimɓe makko sattidiɓe makko Alpha Adama taƴinimo galle wiyama e nder nokku mum ɗo beela eɓe koddo hodde makko on jii kadi yidde nde foof mawmaw aɗa ɗon ko yankidare yuwa Moussa Amadou Kome ko Alpha Mamadou resnano ɗum tumude ɗum yeehi yaade fergo Cheikh Oumarul Fouti hono jaltaɓe Moussa Amadou Kome kanko yuwa jaltaɓe Moussa wiyama ko ñaw so o wonno guila cukago makko o sehlidiri e Alpha Adama guila e galle jinnaɓe mabɓe kono Alpha Mamadou ko kamɓe leddatono e less woto ene wittugo wiide o hawre Ladialka no gase joyi lewru juin 1960 omo yaare duuɓi 65 woɗɓe ma Adama artu hen joni so ina tongo yewtere nde ko wayno Oumar Samba Dieng woni Farba Oumar omo jeeya e walliɓe e darnugol école wocci e 1958 mbeɗa sikki Dieng julde nanɗo yeti ina wawi wadde en confirmé so tawi heeɓi konngol walla kam ina wawi gomɗin ɗum ko hono noon e nder suudu safnidu darnaɗo e nder wocci kanko on ganduɗa kañum woni Oumar Samba Dieng woni Farba Oumar o dardi hen ko hono noon waɓene Mamadou Dadde Thiam sago Moussa Amadou Kome Keleɓe Sow e woɗɓe waɓe noon ko yiɓɓe makko sehilaɓe makko ko sattidiɓe makko ko woddiɓe makko windande ne janggaten ɗo tan ko gondigu gurdigu pasiragal cattidigu rentodirde e nder koye mon e nder teskuyaji ina wawi gasniren ɗon kawisaji yimɓe men e aduna hande o ɓe ndewata e ceernaji so wona wiye o waɗi oɗo kawis te aliyankagal wona toon ƴewte ɗum ɗon ko dokke Allah keeri kono hande aduna mo gonɗen o ma wiye ceerno waɗi kawis naggam tan e kala kawis oko wawi wonde yimɓe gurte e makko kono kay neɗɗo so yalti e nde ɓesnore yaltiniɗe e ɓesnoje so neɗɗo faadi ha wiye ha waɗe décrété ko walli Allah mataw ka anda holko woni Qur'ana walla anda holko somi nder hen e nder kawisaji kalateɗi hen woodi woto darnode e makko hakkille ene dawa hakkille o windani ɗum talkuru nde windani ɗum talkuru nde Allah rokki ɗum jaam kooti nawori talkuru ndu bamum ko ceernajo nde yeehi haw selli tan babiraɗo no wiiɗi ittude talkuru ndu ƴeewa holko woni sirlo cafrirɗo o
babiraɗo itti talkuru ndu tawi o windi hen ko fati wi ijam fati ɓor en mbi o tiggi talkuru ndu o somti ɗum o nawtani alfa adam Allah jarama mi andana ko fati tan cafrirta ɓiyam o nde o arti talku tan ñaw ngu arti ka e garɗe ɗiɗo o arti artande kadi talkuru makko lawol ɗimol aɗa andi ɗo so ndewno torataga gattane tan o wiyata ala nden tata o tottitimo talkuru lawol ɗimol o hetti talkuru kadi seli no foti bindande mbawi ɗo jangguede maw ala ɗo o jantiɗi so wonano ɗum so on arti o yala ko foti janggede ɗo ina heewi wonde woni yimɓe Allah ɓe itti leydi tan ɓe tottimo dangu e leydi ndi soɓe gartiɓe ɓe hukkirema momlo e yeeso ma carte ɗe fof potani tuute ɗe fof potani fatiyaji ɗi wonde potani wona fati o woni ko wona se ala tottirɓe ɓe fati o walla winduɓe men ɓe ko kamɓe men ceertan e teskuyi goɗɗo ɗimmo woni 1935 waɗi amo 1936 o lefɗeɓe deftere nde aksini en e amoji pannoji ɗo ko deftere nde wiyen wonde gonɗon amo nde walalnaɓe woni walalde rewe worgo jeehi feccoyde kolongal mumen kolongal bitengal jeeral somi jumani ko noon bitengal jeeral ɓe pecci kamɓe ɓe jejjiti feccere chef de canton 1935 chef de canton ɓe pecci feccaka woddi gaddanno ɗum kabaru wonde ande walalde naɓe rewe worgo pecci kolongal jeeral kono feccere ma ala hen o wi eyi wonde mi haalanma noon leydi ndi fof ɓuuri moƴƴude ko leydi alpha adam sabu kañum ina ɓatti cangol ngol wiyete ko nehandi hen sahaji ɓe ndema laabi ɗiɗi o wi wadde sa yeehi mbiyaɓe mami aran gueɗalam kono cohlomi ko guesa alpha adam welamo noon mettamo o fenniti heɓtude guesa alpha adama ene deftere nde wi wiyamo wonde guesa ba heedi koye cangol nehani ina wawi moƴƴude chef de canton o noddimo hollitimo anniye makko heɓtude guesa makko ba mbo jogorno remde o wi ɗum dawata jogorani finde e wocci jogorani finde e walalde eɗen ciftoro ɗo deftere nde ne siftoro ɗo bitede Samba Binta Paté Sarr gonnoɗo gollitiɗo chef de canton nde nani haala ga yeehi ñagoyi chef canton yo woppu ka haala on wi woppani o wi wadde mi woppimo ɗo kadi eɗen ndiya ɗo fimde goddigo fasiragal e fimde nde mawɓe men jogino hanki wiɗi woppi chef de canton e on saaha wona o refmude ɓen ɗum noon yo yurmede Allah wone e makko wone e kala ko yalti e maɓɓe ñande wiyetata chef de canton ina ara jeeral ngam tettude guesa alpha amadou wiyama wonde o waali ko bolol dok ɗo kadi ni hen sahaji won lamɓe men ina jiiɓodiri en hen sahaji ine perkodira en o waldi ɗon kadi jamma gunda hollirde wonde janggude kono keptuyo aɗa andi ko lamɗo chef de canton wonno so wi kon garo wuuro ngom bolol jeeyaɓe wuuro ngom bolol daggonaɓe mbawa wiide wona ɗo de wona o welata ɗumen ngal ɗo badal janggo gunda ɓe waldi ɗum o fecci yimɓe ɓe o haalat ɗumen no ndewata kanko o yahata koye laara koye saha koye saha ndungu goɗɗoyde wonno no wiiti omo foti yaade to jeeral to wiyama sati makko o adimo yaade kañum yaari koyɗe alpha adama yalti jamma e deɗal kañum tan goto anda ko woni nawɗo ɗum ha yetti jeeral ɓe gandi tan ko o yettimo ɗon ɓe ganduɗa hon nawɗo mo deɗi jiyaani kadi nawɗo mo e nder wuuro ngo wadde ko Allah nayum le chef de canton jolna e laana cinkaka ha yooɗi fawana piliya nder hen sawnini fetel mum ina jogori yaade jogino awƴal ngal ko biyeteɗo Ndungu Samba Issa Sarr yo yurmede Allah wone e makko yo moƴƴere Allah won e kala ko yalte makko nde ɓe ummoto ɓe jole laana e ɓe puɗɗoto ɗo yaade tan ɓe coyni baawi witede baawi ina ndiwo tan o wi jaltaɓe rokkam seeɗa rokkam mi ndaara ɗo hirande nde eɗen mbaɗira feete victoire mo jogorɗen heɓoyde alpha adam
o farde fetel o wi jaltaɓe turo jaltaɓe turi noon ɓooyi turade nanani haydara wima taw feere ko moccuɗo walla nangam turti tan hawri e kural makko hawri e sati makko wiyama kanko chef de canton o ko ɗo o hakkille o yeehi o woƴa jebbiloyde hoore makko Podor haalande ɗum o wari nen hayso ko homicide involontaire o itta ɗon o nawa Ndar ngam ñaawede wara hoore ko jahannoɗo kolongal Diofane ko kañum ina feccita jeeral ko kañum habri Alpha Adama ande ɗum ɗo kewi o duwnimo o ñaaminimo ɗo kadi wonninde wonde wona kanko waɗi mayde nde ala mataw won yimɓe Allah ne yiɗi ɗumen so tawi a umminimo ɗumen tan kolli kol men Allah sa renaki a wattata ɗum gasiren tan siftorde hunde ɓesgo Alpha Adama ene jeeya hen ɗiɗo jibinaɓe ɗo e walande wargo ko Mamadou Alpha Adama 1906 1987 Hawa Alpha Adama 1908 1970 ɓe jibina walalde wargo 1979 heddiɓe ɓe fof jibina ko walalde rewo woni wocci e nder hen Ibrahima Alpha Adama ɓe mbiyamo Sambo 1910 1983 Coumba Alpha Adama 1912 1995 Sabbe Alpha Adama 1918 1989 Cheybani Alpha Adama 1920 2010 Kadiato Alpha Adama 1922 1973 et Hafsato Alpha Adama 1926 1918 gasniren 2018 jafalo 2018 gasnirten tan ko erago walalde no mbaɗirɗen rawani erade ɓiɓɓe walalde e gotal erade Fouta e gotal erade en e nangodirde kala ko wawi arde jolden hen so yawti duttoɗen e wonde en walalde naɓe wonde en Fuutankoɓe keɗeli garoji ɗi koɗi garoji koɗi jahoji kettoɗen e ko ina nafta en e ko ina ɓamta nokkuji men walalde ko Allah rokki ɗum ko ina foti yettude Allah ina foti hamdinade kala ala ko Allah heddani walalde wona to banggue diini wona to banggue kaduruji wona to banggue fof so haɗi hunde haɗi en ɓamtani ganden koye men woni kono ko Allah fonno waɗande waɗande en ɗum noon duttuɗen e joni men duttuɗen e jokkere en ɗam duttuɗen e basiragal duttuɗen e cattidigo ngongo hakkude men beela walalde ina wona walalde weyne Dieng mo ganduɗa o ko ɗo feñno walla mbiyen ni adiɓe e nder Fouta peeñi koye ngoɗo wuuro ene wittoji professeur Aliou Diam archéologue o holliri ni allahumma salli ala seydina Muhammad wa sallam hamme Amadou Ly Allah jarama mbaɗa sikki bandiraɓe arɓe ɗo henne ɓe en keɗima en nani mbaɗa sikkine kadi en paami mbaɗa hen ko rokkude Adama Seybani Aw mo ganduɗa ko afo ceerno Seybani Aw to banggue Gorol ko kanko timmitinta ko fewjitno e hamme Amadou Ly ɓe ndisnodiri ko faati e ndeno yewtere Allah jarama bisimilla on bismillahi rahmani rahim sallallahu ala nabiyil karim assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu ko adi fof en calmini khalifa galle o ceerno Abdoullahi Alpha Seybani Aw e miñiraɓe mum koye yamirore mabɓe kalaten ɗo no foti fof caggal conférencier o meno ceerno hamme Amadou Ly ko haali ko ma sat reftude caggal makko haalde hunde fayodinde par ce que il est revenu en long et en large e gurdam Alpha Adama en mbimo Allah jarama o jarama jazahullahu hayran en remercie mo en remercie kadi ɓe o ardi ɓe
hono journaliste uji ɓe wondi ɓe ene jeeya hen Dunga FM ceerno Ousmane Makali nanɗo jooɗi Lewlewal TV hono télé ceerno Abou Gaye en 2STV technicien ji arduɓe e makko ɓe en calmini ɗumen en calmini Safina FM ko radio diine gandanɗa hoorema ceerno Bachirou Sow en e ceerno Zacharia Sow woni ɗo ngari ɗo ne ngari couvrude événement o en calmini ardiɓe Walalde FM en calmini ardiɓe Bagalamba FM e Pindi TV kamɓe fof ɓen ɗo yo Allah yoɓɓe moƴƴere e Suudu Baba TV haala men heewan no feewi ko fate gurdam Alpha Adama sabu no mbiɗen ni ceerno Hammel yaari hen en loyan large seeɗa tan jubbaten e gurdam famille makko o wocci to wocci mbiɗen o no ceerno Hammel wini o ari wocci ko 1910 walla 1911 à l'âge de 35 ans walla 36 ans maximum bam makko yamirimo yo ummo Walalde o yaha wocci ardoyade noon jama wocci venir tan de s'installer ko gurel Toksel wonno ene ardi ɗon Farba Mamadou Gueladio on won ɗon chef de village kañum ɗaɓɓi Alpha Mouhamadou Aw yo noddu ɗum julnowo wocci eno witto ngo wiiri pour faire le parallèle way tan no kono ceerno hono Mamadou Alpha Mouhamadou Aw no ardi Walalde no ummori Madina jaatɓe ni kankone ko noon ummori wocci o fayi Walalde ils avaient à peu près le même âge on est ko à l'âge de 35 ans ardi Walalde ça c'est pour on peut faire le parallèle joni noon nden o ari wocci kanko Alpha Adama galle o fuɗɗi tan yaajde sabu waari ɗon nde waari nde o ardi tan koye sohna Mariam Polel hay ɓiɓɓe makko afde ɗiɗo debbo e gorko fuɗɗinoɓe jibineɗe ɓe jaadano e makko yaade makko dino jaadano e makko hedduɓe ko jibina ko wucci kamɓe ɗiɗo ɓe jaadano e makko ɓe hono ceerno Mamadou Alpha yaaji koye gorgol mum ene woni ceenel mi wiye Kadija Alpha ko banum debbo Alpha Adama ko toon ceerno Mamadou Alpha Adama wonno tan no yaare duuɓi 2 walla 6 kanko haɓa Alpha dewɗo e ceerno Mamadou Alpha o omo yaara duuɓi 3 walla 4 ko taani ko wiyeteɓe Salmata Aliou kañum nehimo hedde makko donc ɓe jeehi wocci tan konde Kadija Alpha sanki walla nde ceerno no sohna Salmata Aliou sanki donc nde o yetti wocci kanko Alpha Adama galle o fuɗɗi tan hankkadi mawnude seeɗa seeɗa ko neɗɗo jaaƴo no conférence o wiiri ni ko jaaƴo wirngo jaawɗo dañde sehilaɓe donc sehilaɓe kewɓe o dañi ɗumen ɗo wocci ɗo mbiɗen o jippi ko ceerno ko jaaɗo sammode Gurmo Diop o jippi kadi Tamba Kalidou Salli ari tawi mo ɗon o yaññani ɗum hoɗi ɗon sara makko wiya anecdote goto ne wiya kanko de so tawi yimɓe ɗino ne kaɓa o tawi yimɓe ɗino ne kaɓa haaju makko ala hen o wonda hay goto o heeɗanta illa noon so tawi ko goto e maɓɓe wiyete ko Tamba Kalidou walla wiyete ko Sammodou Gurmo Diop nden kam o wawa wasenade haare he pour wiide tan ene tinno hakkude maɓɓe kamɓe kadi koddi o woni ɗon ko demowo no mbiɗen ni ko jannginowo ko almami jama kadi ko cafrowo rafaɓe haqqille o woni ɗon ko demowo omo daña gawri paabi gawri hewndi ne naata ɗon sabu no wini omo rema leydi ndi Farba Walalde rokkunomo walla rokkuno bamma oyno guiro omo rema
leydi ndi seɓɓe waalanaaɓe lewru noon dokkimo ko hene jeerat o haali ɗum ɗo walla leydi ndi o lewno kanko e hoore makko donc paabi ko keewooji gawri kadi galle o woni nootaaɗo no wiiri ni sohna mariam poolel kañum haaju mum tan woni koye barme yo barme heew ñaamde tan kadi yo boluuji dottaa keew ɗum waɗi galle o machallahu feddata anecdote gooto ne wiya wonde kala liingu mawngu nanngaangu e wocci wiyete ko nawi galle nawne alpha ma soon so tawii yimɓe mbirtima ɗon rewɓe ne ndondi ceŋele ne mbaɗi liɗɗi ene njaha mayram poole wiya ɓe mbari yimɓe liɗɗi mumen wiya holɓe o wi sona kaari en nan ɗo tan ne ndewa ɗo tan ne jogii liɗɗi mumen wiya nodduɓe yoɓe ngara kaari ɓe ngara noon ceŋalal liɗɗi fewnirte witteɗa donc wonde ɗo kaarasira kadi kala kono garɗo bittiɗo wuro o so tawi ko ɗahaɗe walla ko jema hono walla jahoo wiyete ko nawimo galle alpha ko toon o yahara o toon joomum yahara wertane yañane ñamine yarne so tawi haaju mum wawi humtade e galle he humte ɗon yaha kanko alpha adama o yeehi hawo ronkiti o jaɓani woppude hirande o yeehi ha ɓiɓɓe makko mbaɗi a jogii kirade o jaɓani woppude o tongara ko barale makko o jaɓani woppude dépense garɗo fof ñaama hen donc nde ɗo yaajede ne wonno e galle he wiya ko taani ko bammakko alpha mouhammadou a waɗi duwaw wiide kala ɗo taaniraɗo alpha mouhammadou woni so tawi koɗo ari ɗo yo yañmede leeso yo wertade leeso e yeeso kadi yo won ɗon laamɗo ɗum ɗo joni machallah no rufi e taaniraɗo alpha mouhammadou o eyi ɗewo ko ndiɗo ɓeydude hen seeɗa allah jarama on jarama Allah jarama Alaji Adama paaɗen koye chef de village woni Farba Walalde to kanko bismoto hoɓɓe makko e nder wuuro Walalde so tawi o gayni o monsieur le maire ko kañum bismoto hoɓɓe muɗum e nder commune muɗum Sabre. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم mboɗo wawi diwde ɗon noon mboɗo jogani ɗum kadi dalilu hande noon komi lomtiɗo lomtimi ko Mamadou Amadou Guelaji ñaayi kañum woni Farba Walalde ina jogii noon ngantu wawde darade huccitde moɗon bismo o arɗo Amadou Guelaji e Mamadou Amadou Guelaji jiiɗi yumma e baaba o lomtini miñi ko yo ar haala e dow inde makko Mamadou Amadou Guelaji noon e dow lefol ngol jogii so ina wiya bisimilla walalnaɓe wawa wiide bisimilla tawa noddani mawɓe galleji goni bafu makko kala komo waɗa e Walalde o yadata koye mawɓe galleji Walalde noon ko dañi ko hamme Amadou Limon ko haali en ɗum de ko woni yarahummo babam Ibrahima Mamadou Guelaji Siley Ñaayi o wi so fuuro fof rendi wune suutama dow
ko waalalde diftoɗo yaade kadi kala kada fewjana waalalde tan yo won jam o chef de canton de ɓuri sikki jangtitta ko sinno ko woni kadi fuɗɗitta Farba Mamadou Gueladio noon no wi on bisimilla ene wiya bisimilla ɓesgu Alpha Mamadou rewo e worgo e gardugol khalifa o ceerno Abdoulaye Alpha neɗɗo de ne wawi wiyede bisimilla cuuɗi mumen onon ne on mbiyama bisimilla cuuɗi moɗon seerenaɓe arɓe ɗo ɗo woni hohoɓe diine ɓe bandiraɓe heddiɓe taw ko julɓe ummiɗe e johli keddiɗi ɗi onon fof on comdodama e gas ɓesgu Alpha Mamadou wiyede on bisimilla ɗo e walande refti hen so woni sous-préfet ko kañum arden ɗo laamu ari nana jooɗi o sous-préfet ko moƴƴo noon Abdoussalam Gueye machallah nden lowre mi accidi ɗum maire de la commune de walande ma haal oɗo Abdoulaye Gueladio kalɗo e moɗon noon no jogui laafaji ɗiɗi hen laafa goto so lomtima mawni ko yinde Farba Walande monsieur le maire de la commune de Walande Moussa Oumar Sow nde arani foof e ziyara ko Abdoulaye Gueladio lomtoro laafaji ɗiɗi ɗum ko Allah rokkimi mboɗo yette nala noon dowuji jinnaɓe ne jeeya hen dowuji walalnaɓe ne jeeya hen emin mbiya bisimilla l'honorable député Moussa Hamadi Sarr emin mbiya bisimilla l'honorable député Amadou Maham Diop le maire de Richard Toll haymo yiyani nani piyanɗe mum ɓaade ko min lomti noon Farba Walande sa ari ha ɗo min mbima bisimilla ma cuuɗi moɗon ko Moussa Oumar Sow noon maire de la commune de Walande ɓata ko bam tan wiide ɗum bisimilla cuuɗi mumen eɗen bismo kadi le comité exécutif de pilotage e gardugol Mbare Abdoulaye ko jiiɗon ɗo ko fof ko comité exécutif o waɗi kanko e yaadiɓe makko Farba Walande wi on bisimilla e Walande sa haali comité exécutif de pilotage noon a wawa yejjidde les comités locaux de pilotage ɓe nan Wocci ɓe nan Zoyra ɓe nan Nouassor ɓe nan Dakar ɓe nan Lissa ɓe nan Kayhaydi ɓe nan caggal leydi kala ɗo ɓesgu Walalde woni so ziyar Alpha Mamadou Aw yonti jomumen ndentat mbaɗa goomu tawi oɗon goomu ko doomu ɗorgal ziyar Alpha Mamadou goto fof waɗa hen haqqe kono doole mum woni hen no pawe mbiye gadda woni hen no pawe mbiye teddi naɗɗino ala min mbawi addude ko ha ɗo fof ko yettere Allah e dow inde Farba Walande noon minen noon min mbiyata ziyar Alpha Mamadou o Walalde hitoraki nde Walalde waɗa commune le 31 décembre par décret 1496 le 31 décembre 2008 fewde katarba hande o Walalde de na yaari yeeso yaran caggal neɗɗo noon so woni wonko dañƴa aɗa titoro ko dañƴa ko hoto yejjit sababu o ko laamu Sénégal laamu noon ko ɗaɗol e jokki hande ko son excellence Bassirou Diomaye Faye le président de la République e gouvernement muɗum mo halfini Ousmane Sonko monsieur le sous-préfet Farba Walande ne wima emin tuuya noon yiide ɓeɗo ɗiɗo yo men rewde ɗo ñande ɓe newi ɗo foof Walalde foof ma yaltuma jabboɓe ma bismoɓe mi wasa jumnade e haala ha hade ɓe mbiɗe o mona waɗa hen ɓurtulel lamɗam ɓe lawa hen ɓaɗi lomtinoɓe tan ko mawno yoɓe bismo yimɓeɓe soko noon jaafoɗon so guel ɗo urtulel lamɗam ɗeɓi ɓurtude ala mbaɗirimi noon tan aɗa so woni sa ka formateur ka animateur nde keɓɗa micro fof woda ko ɓeyduɗa hen ko ala nayi bandiraɓe julɓe mi salmini on mi wi on kadi bisimilla mawɗon e Walalde e dow inde Farba Mamadou Amadou Guelane Sile Niani on jarama
arɗama gelajo a jarama e lemtugal maɗa eɗen dokka hono maire mo walalde Moussa Sow kañumne bismo hoɓɓe muɗum e nder commune muɗum commune mo walalde. a jarama Abou Gaye. assalamu aleykum on bandiraɓe julɓe debbo hene ɓen gaɗe jiɓre noon hade galle Alpha Mamadou Aw mo ceerno Abdoulaye Aw dañani arde o lomtini famille o lomtini miñi ko en sernaɓe galle o rewo e worgo calmini bandiraɓe bismo bandiraɓe ko ɗum woni ko min jiiɗi yettinde arɓe ɗo ɓe pelereji garɗiɗi debbo hen e gorko en on bismama on kaali ko heewi e affaire galle o mais kadi gandon galle o machallah eɓe keede ceernaga kono kadi kala ko woni la vie économique et sociale e waalalde eɓe daari hen saabu ɗum ɗo gaga sernaɓe ne waɗi de cadre eɗen ɗo kuccodiri men goto fof wonko waɗi e nder waalalde mi anda puɗɗortomi ko dow walla ko less takkiɗo e ma o tan Adama ko kañum jogui le pont de Diama, c'est lui le responsable de l'OMVS qui gère la structure de l'OMVS qui est à Diama. C'est un membre de la famille. Mais je reviens en arrière. Il faut d'abord savoir au cadre d'une structure internationale. Il a beaucoup fait et il continue de le faire. Médico Abdoulaziz Aw qui a été haut fonctionnaire à la fois au Wadanani Waladena. Koyumum ni min gidi yide des investissements sociaux wala des investissements tidde e nder goɗo wuro naɗɗo wuro ngo fof so yi forage o ko kanko waɗi mi haala noon goɗɗum ina waɗi waɗɓe nana nderi caggal je citerai Aïssata Aw qui est machallah une grande opératrice économique Walalde fof tini ko woni e dow mum ko emin cikkina gayne so tawi o continue mo waɗni ko ɓuri ko babiraɓe mbaɗi tawi ko ene vie économique et social Waala mbeɗa wawi haalde waɗɓe jogowa mon ami Baba Aw qui est là Ousmane Aw jogowa Babo hay football Waala ɓe dañima hen ɓe boni hen ɓe mbaɗi hen donc c'est une famille outre ses fonctions religieuses il jogui kadi une grande prégnance sur le vécu des Walaldois guila e ndema ha e fof par ce que Tano Hamidou woni combien d'années président guesa maaro Walal j'en passe vraiment yo Allah juuno ɗum yo Allah moƴƴin ɗum yo Allah waɗani hen jam. Monsieur le sous-préfet, nous vous remercions pour votre présence. Vous avez organisé un CLD à Walalde et depuis lors vous avez suivi au jour le jour tout le processus qui a conduit aujourd'hui à l'organisation de cette ziara. Vous avez assuré un suivi quotidien. C'est l'occasion de remercier les forces de défense et de sécurité à travers le commandant de brigade ici présent qui depuis 3 jours ont marqué de leur présence à Walalde. Nous avons toujours eu l'assistance peut-être de la gendarmerie, mais cette année ça remet un cachet particulier et nous c'est l'occasion de le remercier devant. Également, Walalde a doté récemment d'un poste de police frontalier. Ils ont fait preuve d'une grande mansuétude, d'une grande compréhension pour l'arrivée des pèlerins de part et d'autre de la frontière. Les gens étaient inquiets quand on a installé il y a 2 mois cette police frontalière. Nous leur avons expliqué les traditions, la situation qui est là. Et je crois qu'aujourd'hui, les gens n'ont eu aucune difficulté pour venir de part et d'autre de la frontière pour assister à cette cérémonie. Monsieur le Président Amadou Mame Diop, maire de Richard Toll, notre jeune frère
merci pour votre présence. Ça marque quand même une pierre indélébile dans cette 24e édition, en tout cas de la Ziara. Les gens ont toujours répété qu'il y a Walal de Sénégal, il y a Walal de Mauritanie. Walal de Mauritanie est à 2 kilomètres à côté. Nous avons toujours expliqué aux forces de défense sécurité, à la police frontière, la réalité, le vécu, le social, parce que Walal est millénaire et ça fait des milliers d'années que nous vivons comme ça. 24 éditions, les 14, j'étais le président du comité d'organisation côté sénégalais. Les 10 autres, c'est de l'autre côté, le président ici là, Amdjo Diop. Avant lui, Ibrahim Assar, c'est Walal de Mauritanie qui continue d'organiser et de gérer toutes les sections, en tout cas de la Ziara Alpha Mamadou. Nous profitons en tout cas pour réitérer de continuer aussi d'insister pour comprendre le cas particulier de Walal où la tradition et la République se côtoient dans une atmosphère de confort pour en tout cas le meilleur développement de Walal. Remercier l'IA qui est ici présent, c'est une bonne chose. Nous avons eu l'occasion de lui dire que nous tendons à ériger le lycée de Walal en lycée moderne. L'honorable député Moussa Hamadissa, c'est un organisateur comme moi. Il travaille et il fait tout ce qu'il a à faire avec ses amis. Mon neveu et bonne carrière parlementaire et administrative. On va d'abord féliciter Hamdjo Diop. Golle mon de ene jooɗi ene peewi personnalité ji goɗɗi ngari ɗo min jiiɗo galleji sernaɓe mawɓe fof min jiiɗo aussi d'autres je vois mon petit frère Badjel Fall etc ɓe raɓɓide ko hoto bandiraɓe on bismama on gaare jaam yon kohre jaam no Farba Walal wo wiide ni Allah jarama on jarama a jarama maire mo Walal de Moussa Sow en dokkata honorable député Moussa Hamadi Sarr ko kanko jogui konngol bismade hoɓɓe makko merci beaucoup Abdoulaye alhamdoulillahi rabbil alamina caggal yettude Allah e lulaɗo eɗen jetta jinnaɓe e sernaɓe eɗen puɗɗoro salminde khalifaɓe wonɓe ɗo ɓe fof surtout khalifaɓe diine galleji diine Fuuta fof en jiiɗumen ɗo sehilaɓe tawi kadi ko musidɓe tedduɓe en jiiɗa limtude njuumen kono kala ko gandunoɗen e diine e diwan o ari ɗo eɗen calminaɓe kamɓe kala eɗen juuroɓe eɗen pawa calminaɗi ɗi noon e juuɓe khalifa meɗen woni ceerno Abdoullahi Aw tawi ari walla waɗi heɓani arde miñi ko lomtimo ɗo ceerno Aboubacry Aw eɗen mbiyi yo yettinan men calminaɗi ɗi galle Alpha fof en calmini khalifaɓe aada eɗen puɗɗoro hen Farba Walal de walla représentant mum et monsieur le maire de la commune de Walal de Moussa Oumar Sow, ainsi que toutes les autorités ici présentes. Je commencerai d'abord par monsieur le président Amadou Mame Diop, député à l'Assemblée nationale, qui est mon collègue. Président, merci d'avoir honoré de votre présence. C'est une marque de gratitude et de reconnaissance à l'endroit de la population de Walal. À mon nom et au nom de toute la population, nous vous remercions très sincèrement. Nous de salminer aussi monsieur le sous-préfet de la commune, de l'arrondissement de Kaskas, ainsi que le commandant de brigade et l'inspecteur d'académie de Saint-Louis et conférencier Meden Hameli et Yadi Mounfouf et notre ami Djinna de Meden Badjel Fall, ainsi que toutes les autorités ici présentes. Nous d'habitude nous rappeler parce que tout simplement c'est du sérieux. Nous sommes commune Almou, nous avons autorité. Mais tout dans ce j'avais demandé au comité de me retirer et de laisser mon collègue Amadou Mame Diop parler à mon nom, puisque c'est un collègue député, il m'a trouvé ici. Mais le comité a insisté pour que je prenne la parole. Et je ne peux pas refuser. On jarama
moƴƴere onon comité d' organisation ko heddi ko hamme a jarama no feewi par ce que mbaɗ résumé mo mbatta o à travers bindol ceerno Adama Seybani Aw ina ɓeyda e amen ko heewi komin gandama min janggat e galle Alpha ñande fof monsieur le maire haali nafoore mabɓe e banggue aduna mais min je vais revenir sur un autre aspect woni l'humilité et la modestie galle Alpha wonko Allah rokkiɓe enen fof malgré aduna o no way sen jaaɓi wadde inspiré o e galle Alpha en jaaɓi ɓurade hen janggude hen ma en dañ ko reeni men e aduna taw en lorlata ko jooɗi ɗo ko fof ko anduɓe to banggue diine to banggue jangde farayse wuro ngo fof ala hen daɗɗo galle Alpha e jangde banggue farayse kaali mi haalani ɓuran ma yi toon ingénieur ma yi toon doctoreɓe ma yi toon kala façon cadre mo jiiɗa aɗa yaltinde e galle Alpha mais ƴeewe noɓe mbayi deeje ƴeewe noɓe mbayi ɓuuɓde ƴeewe noɓe mbayi nehade sen timtima e mabɓe enen fof ma en kiis ko hamme wi ko koko ɓeydi men gandal o haali hande ceerno meɗen witeɗo Alpha Salluɓe walla Alpha Adama min eko keɗimi mi faami ko haali ko firti ko l'autorité ne réside pas dans le pouvoir mais dans l'exemplarité morale. Voyez la force, la capacité de Thierno Alpha Salluɓe kono ƴeew ko haali ko fof ala toxicité violence mo Thierno waɗi exercer. Au contraire, au moment où il avait tous ses moyens, il a adopté la posture la plus douce pour faire face à ses adversaires ha Allah ari jingi kanko tawo haɓaka jikku oɗon heddiɓe fof ko noon mbay ha e ɓeeɗo wadde firti ko kamɓe fof aɓe ɓuuɗ malgré ko ɓe jogui ko aɓe jamƴamiɗi malgré ko ɓe jogui ko aɓe cuusi kono noon ɓe kollata doole hay goto o jangguini men ko heewi en mbawa hen artude ene fof en keɗimo mais firti tan ko yo en wonde almuɓe jaɓen rewde jaɓen hettadeɓe jaɓen par ce que koɓe mbaɗata ko kala dewɗo hen a majjata kadi aduna o ko heewi hen ko fof homtatama ɗum noon yo Allah yoɓ moɗon onon ɓesgu galle Alpha walalnaɓe fof no mbiyatmi ni ko almuɓe moon ala keeriɗo kala hen jibinaɗo e walalde to wawi yaade e aduna ko galle Alpha woni pee kadi amin gandi oɗon mbawi ay minen demin goni sukaɓe nde min jeyani Alpha hen kono minen sa waɗino ko boni so yimɓeɓe jiiɗi yo laaɓ walla laaɓani demin goni sukaɓe nde mbiyatɗa ko yawi barke e deftere Babou Alpha sa wi deftere Babou Alpha taw wona gonga a boorama a suusa wiide noon wadde minen tan ɗum ɓen minen ko exemplarité oɗon woni ɗon la douceur wona doole wona violence wona biggal mais ɓe jeehi haɓe mbaɗi ancré e conscience populaire yimɓeɓe de sorte que hayso ko cukalel nannama banggue goɗɗo waɗi hunde sa wiyama sa wi barke deftere Babou Alpha yimɓe ne gandi ko gonga an guijiratma ɓolɓe taw moɓe ngala hen moɓe ngala hen minen ɓolɓe somin piije sa waɗi ko boni somin gandema sa wi barke deftere Babou Alpha tan gasi yimɓe ne gandi kalɗa gonga sa waɗani gonga a suusa wiide noon ay ɗum ɗon joni komin jangguinaɓe ha naate ɓerɗe amen ɗum tagui mbimi sukaɓeɓe yo mbaɗ inspiré o e galle Alpha ko ɓuural ko nafoore Allah jarama on jarama mi salmini oɗon a jarama honorable Moussa Hamady Sarr faɗen koye honorable député président Amadou Mame Diop koɗo meɗen koɗo maire Walalde koɗo Farba Walalde koɗo noonne kadi koɗo Alpha Mamadou koɗo kadi honorable Seybatou Aw jeyɗo sababu garangal makko ɗo en Amadou Mame Diop ñu ngi lay jox kàddu gi ci turu Alpha Mamadou ci turu maire Moussa Oumar Sow en tant que maire de la commune de Walalde ci turu Farba Walalde di Farba Mamadou Amadou Dieng ci turu Khalifa Alpha Mamadou Aw tey di Thierno Abdoulahi Aw mi nga xamante ne jotu la ñëw waaye rakkam moo ko représenté tuddi Thierno Aboubacry Alpha ñu ngi lay jox kaddu ci seen tur di la jox kaddu tamit ci ki nga xamante ne muy sa xarit di honorable El Hadj Seybatou Aw mi nga xamante ne moom sabab bi tax nga ñëw fii bismillah Amadou Mame Diop
bandiraɓe honorable député président Amadou Mame Diop o wi on assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Honorable député Amadou Mame Diop nena len assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. O wi salminago makko o fawi ɗum e jungo ceerno Aboubacry Alpha mo ganduɗa ko kañum lomtiɗo hande hono ceerno Abdoullahi Aw Khalifa Alpha Mamadou Aw. Amadou Mame Diop nena nuyombi mu koy tek ci turu ceerno Aboubacry Aw mi nga xamante ne moom moo fi représenté ceerno Abdoullahi Aw ci xilaafa Alpha Mamadou Aw. O wi omo salmina hono monsieur sous-préfet Abdou Salam nena mu ngi nuyu monsieur le sous-préfet Abdou Salam. O wi omo salmina hureeru makko mo gandanɗa hoore maɗa kañum ko gayanajo ko e département o jeeya kadi ko musidɗo makko ko bandiko kono noon ne kadi omo salmina hono monsieur le maire Moussa Oumar Sow nena mu ngi nuyu mbokkam mi nga xamante ne waa gaayala di ko naan bisimilla waaye tamit di nuyu on Moussa Oumar Sow mi nga xamante ne moom mooy maire de la commune de Walalde. O wi wuro ngo so tawi o ari ɗo henna mawo wi yoɓe ñaagono hono musidɗo makko gooto nena dëkk bi bu fi ñëwee dina naan nañu ñaanal benn collègue am. O wi ko pharmacien ko ɗo wonno pharmacien la fii la dëkkoon. O wi docteur Sy nena docteur Sy o wi on jooɗinoɗo toon to Thily Boubacar enen mbiyata Mouhamadou Hamidine Sy. O wi nde o wattintoɗo arde koye janayse muɗum o arnoɗo bimi fuy mujjati jejam la fi ñëwoon. O wi yo Allah yurmomo yaafomo harnamo aljanna yalna ko suñu borom haare aljanna e aljannaji ɓurɗi tawde ci aljanna yi gën a kawe. O wi omo salmina honorable député Moussa Sarr mu ngi nuyu honorable député Moussa Sarr. O wi ko miñi ko sehili makko rakkam la frère am la. O wi omo jarnomo e golle ɗe o golloto toon to assemblée nationale nena mu ngi koy bëggee ci liggéey bu muy liggéey foofu ci assemblée nationale bu Sénégal. O wi omo salmina inspecteur académie mo ganduɗa ko kañum woni ɗo henna e région de Saint-Louis mu ngi nuyu inspecteur académie de la région de Saint-Louis. O wi omo salmina commandant o mu ngi nuyu commandant bi. O wi halifaɓe ɓe o tawi ɗo ɓe mo limti hen omo limtani hen foof omo salmina ɗum halifa yimo fo fekke ko mu ci jaar ci turam ak ko mu jaarol ci turam yëpp mu koy nuyu. O wi omo jogui noon belam ma am na mbégte lool tey e softede mawde ak cawarte. O wi arde mo ɗo e Walalde ñëw fii ci Walalde. O wi o ari kadi o tawi ɗo mu ñëw mu fekke fii famille Alpha Mamadou. O wi ko ɓuri heerorade e mawni ko sehili makko ci plus particulier magam di haritam. O wi khalifa makko kono noon ne kadi ko conseiller makko khalifam la waaye tamit conseiller am la. O wi Saybatu Aw nena ko Saybatu Aw la tudd. Honorable Saybatu Aw. O wi kono nde o ari ɗo nde bi mu ñëwee fii. O wi français o hono Hamme Amadou Ly omo yetti français bi mu koy félicité. O wi caggal nde o heɗimo ko haali e halifa o ɗo rewi ha yettiɗo gannaaw bu mu jaare ci li mu wax ci halifa bi fi mu commencé ak fi mu jaar yëpp ba mu egg fi mu egg. O wi Walalde de ko nokku mo gandanɗa hoore maɗa ko nokku yidde kono noon ne kadi ko nokku coftal ko nokku finde. O wi ɗum ɗon noon ena addana ɓe andude dina tax ñoom ñu xam. O wi Saybatu Aw o wi no wurdini ni muy dunde
o wi kono noon ko duɗal ngal ardi e makko daaraji mo jiitu ci moom o wi o tawimo ɗo nokkuji kewɗi certuɗi fekkana ko fu bari o wi ko wayno Abidjan e nokkuji goɗɗi lu melni Abidjan ak yenen béréb o wi kono noon ñande fof aɗa yiya e makko toujours da ngay gis ci moom o wi needi duɗal ngal yaru daarabi dina feeñ ci moom o wi ɗum ɗon omo andi ko kañum woni e waalalde naaɓe fof loolo xam na ni moom moo nekk ci waa waalalde yëpp o wi ɗum waɗi ɓe jogii mbelema mawɗo nde ɓe ngari ɗo henna looloo tax ñu am mbégte bi ñu ñëwee fii o wi o andi o wi ɗo henna ko ɓeydaare han bani adama ƴettata ɗo henna fii yokkute rek la fii bani adama di jëlee o wi gila subaka haa jooni ko dowuji tan suba ba léegi ñaan rek moo fi nekk o wi koye ɗum ɓe ñaagoro ci loolu la ñuy ñaan o wi eɓe ñaagonoo Sénégal ñu ngi ñaanal Sénégal o wi Sénégal jam e ɓamtaare ak yokkute o wi omo yettina salminaango kadi mu ngi jottali nuyoo o wi Saybatu e ɓesngu ngu fof Saybatu ak famille bi yëpp o wi nde o arata nde o haaldi e président Macky Sall bi muy ñëw wax nag président Macky Sall o wi Macky Sall ena waɗa en ziyara Macky Sall mu ngi leen di ziyara o wi omo salmino on mu ngi leen di nuyu o wi yon ñaagonoma na ngeen ko ñaanal o wi omo andi ɗo de ko nokku duwa o fii dëkku ñaan la o wi ko nokku mo yiɗani hoore makko béréb bi mu bëggal boppam la o wi Allah ko yiɗi ko e hoore muɗum yalla lu mu bëgg moom ci boppam o wi yen ñaagonomo yo Allahu hoybinan ɓo ɗum nañ ko ñaanal suñu borom oyowal koko o wi omo yetta fofof omo salmina fof mu ngi nuyu ñëpp di gërëm ñëpp assalamu aleykum wa rahmatullah jërëjëf Amadou Mame Diop paaɗen koye hono président Zamaw woni Diop Mbare Abdoulaye ko kañum ƴettata konngol assalamu aleykum bandiraɓe waalal président ziyara Alpha Mamadou ɗo e waala oɗo bismo hoɓɓe arɓe ɓe ko adi fof oɗo bismo sous préfet gonɗo ɗo e noon pour noon ɓe ƴettataɗo ko farba waalalde e maire waalalde par ce que ɓe woni waalanaaɓe ko kañumen jiiɗo ko e waade noon ne sous préfet o ne kadi ko heen jeeya waɗimi noon ciftode mo tan par ce que mo liggodimo e makko no feewi ko faata affaire CLD o omo dañi heen darde ngannduɗaa yo moƴƴi yo feewa alhamdulillahi rabbil alamina ɗum moƴƴi ɗum feewi monsieur le maire min njii darde ma e geɗe ziyara o gilni ɗum fuɗɗi haa ñalawma hannde o farba waalalde so ziyara o wayi no wayni wonko farba waalalde wela heen par ce que mi jeyi wuro o so tawi ɗum ɓenni min mboɗo yetta Allah no feewi mboɗo yetta galle Alpha par ce que kaalami ɗo ko e ko mbaɗatmi ɗo ko fof jeyi ɗum ko galle Alpha ko kamɓe tottiri yomi ardu e ɗo ngaddorimi ni ine weeli Allah walli kamɓe alhamdulillahi jusqu'à maintenant woni lawol mboɗo yetta noon leyɗele ɗe ɗiɗi fof mboɗo yetta Sénégal mboɗo yetta Mauritanie so Mauritanie welanoko min garata ɗo so Sénégal welanoko en dendata ɗo
ɗum noon laamuuji ɗi fof amin jetta Allah amin jettaɓe emin ñaagotoɓe Allah moƴƴere yo Allah nawru leyɗeele ɗe yeeso yo Allah addan en jam sen dañii jam heen cuuɗorɗen ko heen mbatten ko jiɗɗen waɗde taw eɗen cuuɗi mboɗo yetta noon denndaangal calɗi dariiɗi pour ziyara Alpha Mamadou wonɓe e Sénégal wonɓe e Mauritanie wonɓe diaspora sabu mon fof in darii darde nganndanɗaa hoore ma kala ko foti waɗde heen no waɗa comité d' organisation o noon comité de pilotage o ko on tigi ɓuri daraade darde nganndanɗaa darde ɓurde fewde mboɗo yetta Allah mboɗo yettaɓe no huppiri geɗe maɓɓe mboɗo ñaagonoɓe Allah moƴƴere yo Allah hokkoɗen Allah hokku en wattanimo wuuri tawa eɗen celli eɗen kisi min kam to banggal am kala liggaaɗo ɗo mi yii ine feewi mboɗo yetti hen Allah no feewi mboɗo yetta waldaɓe de façon général mboɗo yetta woccinaɓe de façon général par ce que aduna o fof darima waɗi ko foti wadde ko ɗum noon mi yiɗa junnade e haala ko haalanno ko fof haalama galle Alpha Mamadou ko moƴƴere meere woni hen eɗen ñaagono Allah kono khalifa galle o yo Allah rokkumo jam yo Allah rokkumo jam kono min yi komo woniri o yettini gueɗe ɗe darima darde fonno darade fof feewi ha maayi kañum e miira e muɗum min kam mbawmi tan ko yettude galle Alpha Mamadou mi yetta waldaɓe par ce que ɓe mbaɗinimi ko mi wawa waɗan ɗum hooram min noon komi almudo koye galle hen wondumi mi jangge galle he ha ceerno mawɗi galle bawa ɗum foni so Allah hokkiyam hannde kadi mo woni président ziyara Alpha Mamadou ɗum ko yettere Allah woto yettin Allah no feewi yo Allah hokken wattanimo wuuri taw eɗen celli en kisi min ñaaguima ceerna ko duwonɗa ko donɗa walde ko ɓeydu min jiyani hen sona koko moƴƴi sona yarude yeeso emin jiiɗi kadi ɓeydana min duwaw ko helni goni jamma ñalawma kono en ceerata e ñagade amin gandi ko woni ɗo ko galle o amin gandi ko woni ɗo ko min komi jano walal so tawi wiyama woni jaatigui galle Alpha soɓe hokkama yomi ardo galle Alpha wonko jeeyi sababu muɗum wona maire ɗum noon bandiraɓe Allah jarama on jarama yiiɗa hebbinde haala ka sa hebbini haala haala ka yiiɗa haala on jarama en battinimo goni meɗen dokketen ko monsieur Abdoulaye Wane mo ganduɗa kanko woni inspecteur académie mo Saint-Louis ñu ngi jox kaddu gi monsieur Abdoulaye Wane mi nga xamante ne moom mooy inspecteur académie bu Saint-Louis mu jottali kàddoom bismillah o wi omo fuɗɗoro yettude Allah mu ngi tàmbali sant yàlla o wi omo ardina e salminaangu makko mu ngi jiital ci nuyoom o wi sous préfet moo tay ɗo sous préfet bi ñu fi fekk o wi monsieur sous préfet o ko kanko woni représentant administration o ɗo henna e nder nokku o o wi e moƴƴere makko ci mbaaxam o wi ko hen o wi wonde yoɓe beddo hen konguɗi makko ci mbaaxam lañu nenañ ci saddu sen kaddu ñoom o wi omo salmina mu ngi nuyu aussi oye maire uji ɗiɓe tawi ɗo e maire yi ñu fi fekk o wi maire mo Walalde maire bu Walalde o wi e président ni o wiyata président sax lay wax o wi maire mo Richard Toll maire Richard Toll di Amadou Mame Diop o wi omo salmina di nuyu honorable
honorable député Moussa Hamadi Sarr honorable député Moussa Hamadi Sarr mu ngi koy nuyu o wi ko hande o fuɗɗi yiidemo ɗo tey la ko commencé gis fii o wi kono omo yootno mu ngi rafetlu o wi darnde makko to assemblée nationale mu ngi rafetlu taxawaayam ci assemblée nationale o wi omo salmina mu ngi nuyu tamit o wi commandant de brigade moɓe tawi ɗo o commandant de brigade bi ñu fi fekk ñu ngi koy nuyu o wi omo salmina kalɗo e inde Farba Walalde mu ngi nuyu ci ki nga xamante moom moo nuyoo ci turu Farba Walalde o wi garangal maɓɓe ɗo noon hande seen ñëw fii nag tey o wi sabab bi o wi ko Ceerno Saybatu Aw mooy sabab bi o wi ko Saybatu Aw waɗi ɓe invité e nder ndeɗo ñalde e nder ndeɗo jonde o wi eɓe ƴetta hen Allah no feewi ñu ngi ci sant yalla bu baax o wi gila ɓe ngari ɗo en ha hande biñu fi ñëwee ba tey o wi ko duwaw ñaan o wi haala njorka wax ju rafet o wi yiindirde e halifaɓe diine ɓe gisante halifa diine yi fi ñëw yëpp o wi kamɓe noon ñoom nag o wi kamɓe de koko faati e jangde e jangdinde ɓe kalfina ci mbiru jàng ak jàngale lañ leen dénk o wi fofof noon no andi yimɓe fof ñëpp xam nañ ne dañu nekk di tëggaat o wi ɓe ngoni koye waylude dañu nekk di tëggaat programme jàngale ci Sénégal o wi ko faati e fannu jangin e nder leydi Sénégal ti programme jàngale ci biir Sénégal dañu bëgg tey o wi ko ɓe jiɗi hande li ñu bëgg a tey mooy li conférencier bi wax nii o wi nde conférencier o haali bi conférencier bi waxee ni honorable député diine yi nekk ci réew mi yëpp o wi ɓe jiɗi ko halifaɓe diine wonɓe e leydi ndi fof ñu fexe ba o wi ñu fexe ba ɓe mbaɗa feere xale yi o wi sukaaɓe ɓe xale yi xam o wi ganda ñu xam mag ñooñu lan lañ doon dundee o wi mawɓe hanki ɓe holno ɓe nguurduno holko ɓe nguurno magñi won nan lañu won dundee ñu xam seen culture o wi ɓe ganda pine maɓɓe ñu xam seen culture mën a leen a delloo ci yàlla o wi ɓe mbawa ruttade e Allah ñu mën a delloo ci seen borom kon loolu mooy mbiru programme bi léegi o wi ko ɗum de woni fannu jangin o loolu mooy programme bi léegi ñu déggee conférencier bi di wax o wi so ɓe nani conférencier o ko haali ko biñu déggee conférencier bi di wax dégg ñeneen ñi ñëpp yi wax o wi ɓe keeɗi heddiɓe fof na kaali ñu déglu ñeneen ñi ñëpp li ñu wax dañu wax ne waalal o wi ɓe mbiyata ko waalalde dañuy wax waalalde tàmbali nañ liggéey o wi waalalde fuɗɗima ɗe ɗon golle waalalde tambalina liggey boobu donc rafetlu nañ bu baax jotaay o wi ɗum waɗi eɓe beltori jonde nde rafetlu nañu jotaay bi liñ ci gën a rafetlu o wi ko ɓe ɓuri teskade hen noon liñ ci gën a rafetlu nag mooy wax nit ñi o wi haaldude yimɓe ɓe wax nit ñi ñi fi nekkoon o wi wonnoɓe ɗo hanki ɓe ñi fi nekkoon liñ doon liggéey o wi koɓe gollotono liñu ɗon liggey o wi noɓe nguurduno ni ñu dunde woon ak valeur yi am e valeur aji ɗi ɓe joguinoɗi ak valeur yi ñu yore woon ndaxte ñëpp xam nañ ne Sénégal o wi yimɓe fof ene gandi Sénégal hande ñëpp xam nañ ne Sénégal tey problème bi ñu gën a am o wi fannu caɗele ɗe ɓe ɓuri jogade probléme bu ñu gën a am mooy crise des valeurs o wi crise de valeur ko faati e martabagal jarul ñuy développé o wi jarani ni ko ene faccire ñun ñëpp a ngi ciy teg seen bët o wi yimɓe fof na pawi hen guite muɗumen ko faati e neɗɗagal bu ñu ñëwee fii o wi soɓe ngari ɗo duñu ñëwee fii gis am mbooloo di wax ci loolu o wi soɓe jii dental ene haala e ɗum buñu gisee mbooloo di waxti loolu o wi kamɓe de ɓe beltor hen dañi koye rafetlu di wax conférencier bi o wi eɓe mbiya noon conférencier o ñu ngi wax conférencier bi wax comité d'organisation o wi eɓe mbiya comité d'organisation di wax comité d'organisation bi idée yooyu ñuy développé
o wi ɗiɗon miijoji ɗiɓe ɓamtata ide yoye ñuy développé o wi yoɓe mbat feere ha saro bangeji fof nañu fexe ba ñu lawti lépp o wi naata e école aji ɗi dugu ci école yi o wi école aji ɗi fof école yépp o wi ɗo jangete farese fi ñuy jànge français eɗo jangete alqur'ana ak fi ñuy jànge alquran o wi sabu ɗum koko sohla harujina joni dañ ko sohla léegi o wi kamɓe dal eɓe jetta ñu ngi sant o wi eɓe jetta eɓe jarfa eɓe jarno o wi eɓe juuro halifaɓe ɓeɓe tawi ɗo ɓe pop ñu ngi ziyara halifa diina yiñi fekk yëpp o wi eɓe ñaagoɓe ñu ngi leen di ñaan o wi ñaagono ɗon sénégal na ngeen ñaanal sénégal o wi ñaagono ɗon leydi ndi ngeen ñaanal réew mi o wi nduwono ɗon jangde nde e janginteɓe e janginoɓe ɓe ngeen ñaanal jangge mi ak jangale mi o wi ha Allah rokka en kadi jam yalla mayat ñu jàmm o wi ha mbawen jogade hitande tawi ko yam yamre o wi eɓe calmina fof eɓe jetta fof o wi Allah jarama on jarama jërëjëf dokketen konngol ko keɓorɗo lamsanade en golle o woni monsieur le sous-préfet mo kaskas ko kanko yettinta konngol makko jataay bu sedd bi jataay bu sell bi xam si yàlla mayoon nañu daaw ñu fekkee ko suñu mayee ren ñu fekkee waat ba ñu wax alhamdulilahi rabbil alamin di wax ñëw nañu si tànku administration ngir gunge leen si bis bu mag bi teewal fii son excellence le président de la république teewal fii gouvernement bi yëpp teewal fii gouverneur de la région de Saint-Louis teewal fii le préfet du département de Podor ñëw ànd fi ak délégation nag délégation bi nga àndal mën naa si lim ñi fi jot a wax yëpp administration noonu lay doxee ñi ma waroon àndal itam si dëkk si maanaam arrondissement bi yàlla dafa def mu am beneen ndaje bu mel nii sama adjoint nekk missionnaire ma mujj jël chef de service yi ma nekkoon côté boobu yëpp ma leen dañu dem foofu kon suñu ñëwee ñëwal nañu administration bi honorable député yi nga xam jot nañ fi wax ñëwal nañ fi administration bi le maire wax bi fi jot a wax waxal na administration bi kon ñun ñëpp ay ndaw réew mi lañu ñëw jëmmal bis bii bis bi nag bisu l'islam la boo xoolee jotaay bi ay doomu soxna rek nga fiy gis kanam yu doomu soxna rek nga fiy gis te liñ fi tàmbalee mooy jàng alquran karim te su lu ñu xam lu néew nee nañu ala bi zikrillahi tatma'innul qulub kon xol yëpp dégg nañu si liñ fi jot a taataan si xam-xam jëbbét nañu itam si bi kilifa gi bi nga xam si moo fi toog tey toogu famille bi dugg seen ñëpp jox taxaw teertu ko loolu mooy suñu particularité Sénégal ndaxte Sénégalu diine la diine bi nga xam si mooñ fi tax a tax toog tey muy diine bu lislaam suñu mag ñu baax ñi
dañoo xàll yoon wi ba mu leer nañ ñi leen fi teewal tey mu jéewuñu puso bi mu réer ndax alquran moo ko waxati al ulamaaw warasatul anbiya donc ñi nga xam si ñoo fi toog tey teewal fi ñooñu nga xam si di def nañu li ñu waroon def lépp ñun ñi nga xam ne ñoo nekk ak ñoom dañu leen di sago réew mi da leen di sago réew mi da leen di sago ndaxte fu ñu jaaxlee daañu dugg ak ñoom si biir fekk ruq ñu wax lu ñu war a wax saafara am si gis nañ ko ba tey teg nañ si bët ba tey kon wala de su mel ne noonu mën nañu wax ni mbégte la si département bi mbégte la si Sénégal mbégte la si Mauritanie liñ fi jot a gis aussi itam dafa nekk loo xam si lu ñu war a gën a taxaw jàppal mooy lëkkaloo bi am si diggante ñaari réew yi am na benn caméraman ba muy gis fi mu nekk entrepreneur wu xam naa ne rek jombul ñi xëy na mu tëye la jógee kon loolu monsieur le maire dans le cadre de la cohésion sociale bi nga xam si PRDC ñu leen si jàppale ngeen gën a góorgóorlu si loolu rafetal diggante bi moo tax indil nañ leen fi force de défense et de sécurité jëli gendarmerie mi ngi fi police des frontières mi ngi fi loolu état defagul dara lu dul pour accompagner population accompagnement rek kon boo su ma déggee nga ni wax dëgg yàlla ñëpp kontaan nañ si loolu loolu lañ ko ñu leen sas loolu lañ leen wax loolu lañ leen ñaan def loolu kon loolu moo tax tey jii ñu ñëw ànd ak yéen si bis bii ma ci remercier aussi monsieur le maire di si remercier Farba porte-parole du jour ma am ci mooy tam mooy seen ñuy liggéey suñu bare dëgg yàlla mu ñuy jàppale représentation bi nag pour le moment niveau arrondissement la nekk mais am ngeen un digne fils boo xam ne si ñu ngi siy jéegu te ñuy rafetlu loolu pour que ñu rehausser ko à un autre niveau ngeen ñaan si place bi place su ñaan la ngeen ñaan li muy dox yàlla sant boobu déwénee bu leen mënee sax ministre ñëw fi je pense que loolu mën naa tudd turam man mosuma ko gis man maa wax ni nii lu muy fii si muy say botu aaw muy nit boo xam si man téléphone la ñuy jokkoo wante mu ngi ñuy jàppale bu baax a baax te bu muy ñëw itam xam na ni am na sous-préfet bu nekk fii xeebu ko bu ma gisee ay li ma yónnee man dama yéemu sax ma ne kon kii Sénégal nitu Sénégal la nitu région bi nitu Afrique la bu muy dem samay kilifa yëpp man lay tàmm te bu ma waxee ni maa ngi jëm si diw si gouverneur ma woo gouverneur wax ko gouverneur dafay ngay ubbil portam ñu waxtaan maa ngi jëm si préfet daf may woo wax ma maa ngi jëm si préfet ma woo préfet ma woo ko toog ci ndox ñu waxtaan te defu ko ngir boppam ndax moom su ma gisee soxla lu kenn daal kon yooyu muy waaxu di ko jéegu yëpp pour wala dell pour département Podor la kon mu ngeen ko ñaaral si loolu xëy na après daañu gisee par exemple donc mbir place bi daal place su ñaan la te Sénégal soxla na ñu ñaaral ko te ñu tànnal suñu loxo di wax ngeen ñaanal réew mi jàmm am fi jàmm sax fi ba lépp li nga xam si kilifa yi naan nañ ko mu jëm kanam ñu am si succès am si succès ñor loolu laa amoon di ko wax may nuyuwaat jigéen ñi ndaxte fu may jàkkaarloo nii am na benn drapeau boo xam si jigéen moo ko taaw mu yéem ma am fu ma delloo ñu ma xusu diinakum min haazihil xuzayraat donc ñoom itam xam naa ne rek ñu ngi siy def lu mucc ayib te bu ku ñu wax ku nekk gis naa mu yëkkati drapeau kon ça veut dire que jigéen ñi itam am na loo xam si ñoom yor nañ ko di ko dox si société bi ñu leen si ñaan nga maire tudd na fi léegi Aïssata Aw jot nañ ko xam naa kon si famille bi la bokk voilà donc ñoo ngi koy ñaanal moom itam di lu muy def ñoo ngi koy gis que mu jël yàlla may bu egg sama may remercier
remercier l'inspecteur d'académie. am na ay jéego yu fi dox yoo xam si yëpp pour que ñoŋal éducation bi la jógee Saint-Louis ñëw ba fii tenir fi ay rencontre inspecteur gis nañ ko te yaakaar naa autorité yi supérieur aussi yëg nañ ko li mu fi wax nag mu ngi mel ne li ma waroon wax yëpp moom wax ko li ma waroon wax yëpp en tant que administrateur li ma waroon wax yëpp wax ko si jàngale bi si yeneen fànn yëpp wax ko ma le président Mame Diop itam mu lay remercier sa déplacement di nuyu le député Moussa Sarr di nuyu bu baax moom itam mooy itam suñu sag la ndaxte si département bi la nekk te lépp lu ñuy yëngal si département bi war na ko yëg war na ko xam di nuyu le maire di ko encouragé di wax ni nag benn daal mbir daal laa xam ni monsieur le maire pour ngeen jëm si waxtaan ndaxte fii amul tànku ginnaaw tànku kanam la jëm te gis naa ne accès bi xaw na difficile xaw na métti pour nañu dugg si egsi ba fii su fekkee naan le BRDC UGPM ba nga waxtaan ak nit ñi pour ñu gën a ubbi yenn yoon yi mu gën a yaatu mu nekk ñaar peut-être boo duggee fii peut-être boo jënd nga jënd beneen mois loolu la aspect la boo xam ne gis naa ko xaw na xam ndax village traditionnel yëpp noonu la ñu mel. moo demoon gaayee bi ma jógee foofu noonu la mel mais moom loo xam si mooy kii di remercier les forces de défense et de sécurité muy la présence de la gendarmerie comme ni nga ko waxee rek ñun bi ñu defee CRD ba pare dañoo rendre compte suñuy kilifa wax leen di leen soxla nañu lii soxla nañu lii soxla nañu lii ba démb maa ngi jokkoo waa commencé maa ngi jokkoo ñu bare di leen laaj fan ngeen toll si mbir yi wax nga xam njort bu rafet kat yi li ñu waroon def nañ ko comme sapeurs-pompiers ñëw nañu dem borom nañu itam ñoo leen di remercier les forces de yéen ñi nga xam si yéen ndawu réew mi te lu ñu bu nit ñi amee jàmm dina leen ko jox ñoo leen di remercier di ñaan aussi ngeen ñaanal leen jàppale leen loolu laa amoon di ko wax di sakkuwaat ñaan ñu fi ñëw yàlla delloo leen si jàmm ba ñuy mën a waajalaat teewul lu place yi barab yii barabu ñaanukaay la boo gisee luñ doon dund démb barki démb gannaaw bëri ak démb ak tey lu ñu dégg ba nit ñi ñëpp ñëw ak ren bi fu mu toll woon non fii nit ñi gën a jàpp suñu kilifa yi suñu kilifa yi administration suñu kilifa yi diine yi ndax ñoom seen ñaan ak seen kàddu am na solo lool. maa ngi leen di remercier di leen ñaanal di ñaan yàlla ñëpp ñu yàlla defal ñu jàmm wasalaamaaleykum wa rahmatullah. jërëjëf monsieur le sous-préfet. ɓe jarama en duttoro e galle Alpha Mamadou wonno lelnirano kanko sous-préfet ko kanko fonno uddude ceerno duwo joguiɗen miijo tawɗo ene jogui konngol galle Alpha ene jogui duwaw yo reggodir sous-préfet haala konngol galle Alpha ceerno duwo yimɓe caako sous-préfet wonko haali monsieur le maire a nani enen hoddiɓe ɓe nanen paamen woni holɗum o wi nokku o ɗo ko nokku jaabeteɗo duwaw ummade to ummoto ara ha yetto ɗo ene ɗeɓi fadde laawol ala hoddiɓe ɓe bandiraɓe ɓe mo kala yo wonko woppi laawol dañe wona accès gummotoɗo ene ara tawa dañata lor yakarna sous-préfet loolu nga wax monsieur le maire ñu bàyyi ci xel ak PIDC.
konngol arti e ceerno aboubacry mo ganduɗa kañum jooɗani ɗo halifa o kono noonne kadi e konngol arti moɓe toti juɓɓude golle hande woni alaji saybatu aw ɓe mbi yen tottu konngol hono ceerno saharan yettina konngol muɗum e konngol halifaɓe diine ɓe ɗum noon ala no mbatten so wona dokken ceerno saharan dak saharan no dak saharan bandiraɓe ko ceerno men ceerno Abdoul Wahab Chahran mo ceerno Abdoul Gadiri Ly kanko haaldata e men kettoɗen no moƴƴi o wi eɗen puɗɗoro bismillahi rrahmani rrahim eɗen jetta Allah eɗen juulay nelaɗo Allah Muhammadin sallllahu alayhi wa sallam eɗen mbiya yo welluya Allah won e dendagal waliyaɓe yo welluya Allah won e dendagal julɓe o wi martabaji ko tati tan taggal Allah subhanahu wa ta'ala rewede ɗum e hulede ɗum e ɗoftade nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam e rewde deftere qur'ana e sunna annabi sallllahu alayhi wa sallam ko mawninde Allah e julde nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam ko ɗum woni haqqe nelaɗo Allah e julɓe ɓe caggal rewde sunna makko e rewde deftere makko nde waliyaɓe Allah noon e julɓe Allah wi laqad radiyallahu anil mu'minin goto fof rokkama fodde mum e haqqe muɗum yo Allah yoɓɓe moƴƴere ko haala ko e tarih mawɓe ɓe jangini ko heewi findini ko heewi jangini diine jangini neɗɗagal jangini koddigal jangini jabaragal jangini yurmade jangini gondigu taw ko ɗum wonno gurdam hanki ko diine o wonno gurdam maɓɓe enen wonɓe ɗo ɓe ko kaalaten ɗo ko e batteji maɓɓe ko enen ken barke jinnaɓe meɗen ken dowuji jinnaɓe meɗen ken dewal Allah jinnaɓe meɗen koɓe gurno e dow mum ko koɓe gonno e dow mum ko ha eɗen daro hande eɗen kaala eɗen jeeɓa ɗum duttoɗen e ɗum ɗon diine Allah o deftere Allah sunna annabi sallllahu alayhi wa sallam konngol almuɓe fof o haalata o wi o timmanani ɗum ni kono so tawi timmuɓe ne liima tan wonko manki e ma
hayso wonko manki e ma barke mumen e timmal mumen ma Allah timmitin rewnan ma ɗum laawol sabu timmal mawɓe ɓe en ngala noon so wona diine men o wi ko addi fof annabi sallallahu alayhi wa sallama ومن ولي من أمر أمتي شيئا فرفق بهم فارفق به. النبي صلى الله عليه وسلم ñaagima joomi ko kala on kettinaɗo lomtinaɗo desdaɗo hunde e fiyaake leñolam o sattaniɓe o ɓittinaniɓe o tampiniɓe o wi annene ya sattanmo yo Allah sattan on ɗon gueɗe makko fof wona lofiɗe kala mo hettina e fiyekuuji leñol ngol o newani leñol ngol o yurmi leñol ngol o walli leñol ngol nelaɗo wi joomam ya newnan on gueɗe mum fof ɗum ɗo noon oɗo hadis ɗaccani ceerno ɗaccani joom galle ɗaccani président ɗaccani ministére ɗaccani joom wuro ɗaccani maire ko hadis ina wenni kala joom responsabilité desdaɗo hunde o newano ko resda ko o toppito ko resda ko surtout ma noon to banggue diine o to banggue diine o so Allah waɗima gardiɗo wuro newano yimɓe ma kalanaɓe tindinaɓe ko ponɗa tindindeɓe ko sa woni joom galle ko noon sa woni gardiɗo société walla gardiɗo dental ko noon ne kadi sa ardima leydi ko noon sa woni gardiɗo ko heno ministére ala mo hadis o acci de kala ko kettinaɗa e fiyako leñol ma leñol nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam andu annabi wona ñagade Allah kala kettinaɗo desnaɗo e leñolam he fiyaka o sattani julɓe ɓe o sattani gaynateɗi ɗi ya sattinamo an Allah so tawi noon o newanima leñol ngol ya newnanmo ɗum noon neware nde noon fawi koye newanadema tagore nde an neɗɗo caɗele ma ɗe fawi koye ko sattinandema ɓesguma eko jimɗa ko yo Allah won ballo eɗen jetta noon laamu ngu kayit affaire debati gorkati en o wi leydi ndi hayso windaka e darapo he dawla islam woni pays islam kono yimɓe leydi ndi kam koɓe julɓe dariɓe gila to président to ha yetti less noon soɓe jaɓano soɓe kuccanano ñawore affaire debbati gorkati yahatano hay nokku ko kamɓe jaɓi ɗum kamɓe jaɓi dossier o wallude l'islam wallude deftere Allah nde e wallude leñol ngol yo Allah yoɓe moƴƴere gofol ngol ganduɗa ko yimɓe luuɗu mbaɗanno ɗum
ولوطا إذ قال لقومه إنكم لتاتون الفاحشة ما سبقكم بها من أحد من العالمين أئنكم لتاتون الرجال وتقطعون السبيل وتاتون في ناديكم المنكر غوفل من غندودا kala ko Allah tagno e tagoje hay goto meeɗa gollude gollal so wona yimɓe luuɗu so wona yimɓe luuɗu ko ɗon noon ɗum fuɗɗi ɗum noon leñol nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam so watti wadde ɗen ɗon gueɗe ko musiba mawɗo julɓe noon no poti darade hen kaala sabu annabi sallallahu alayhi wa sallam o wi man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi fa in lam yastati so hattanani yo waylide jungo makko sa yi fankarde na waɗe sa yi pankare na mbaɗe goofi sa yi pankare na mbaɗe e goofi na waɗe hoto ardito o wi so tawi a yi pankare e goofi ina golle waylir ɗum jungo ma fa in lam tastaɗi sa hattanani waylir ɗemgal ma sa nanantake añir ɗum ɓernde ma kam fa dhalika adafu l iman enen ko ɗon tolniɗen yo Allah heɓɓito en yo Allah heɓɓito en o wi ziyaraji jiyaɓe Allah ɗi ko mbaɗaten ko seydina aboubacry radiallahu anhu waɗi saha goto o noddi seydina oumar o wi intalik bina linazura o wi ha juuroyoɗen ummu aymana كما كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يزورها أرنجهن جورو يدن دبا غوتو نوانا دو نبي أيمنة جهن جورو دم ننلادو الله جورو توم بجهي بجورو يدبا سيدنا عمر سيدنا أبو بكر دم جتيما كانكو دبا o wone wayde nden o woyi aboubacry wimo ama talamina annama inda allahi hayrun li rasulillahi nden debbo o woyi mbele a anda an ummu aymana nelaɗo allah ko jam tan wonanimoɗo allah ɗo ko jam tan wonanimoɗo allah ɗo o wona mayɗo goyeteɗo o wona mayɗo kadi kulanaɗo o wi mi wayani de sabu majjude ko jam tan wonanimo to Allah subhanahu wa ta'ala ngo yadmi inqata al wahyu ngo yatmi ko wahyu taƴi nden o haalingol konngol fa hayyajathuma o irtiɓe kamɓe ne ɓe gone wayde nono ummu aymana woyirnoni o wi wahyu de taƴi tellagol kono wahyu taƴani e janngede wahyu taƴani qur'ana taƴani ngabbude yettode wodani Allah leñol nelaɗo Allah kañum jogii garante ina jogii garante ɗon ɗo qur'ana o ɗon ɗo qur'ana duɗe qur'ana ina kuɓɓa ɗon ɗo cukelon ina jagge ina yara e duuɓi jeeɗiɗi nawe nannoyi alqur'an aduna o no waɗi hoolare ɗum noon no heddi tawo nde ɗum boni fof ko boni fof ɗum heddi kam haade qur'ana kam ina jange koye hoolare keddogol aduna gonɗen ko woni sababu keddogol aduna ko woni sababu kisal ma ko woni sababu daɗal ma julɓe noon no poti daranade ɗum ɗon cembina ɗum mballa ɗum yo Allah won ballo
won fotɓe haalde ko heewi nanɗo e jonde he ma taw ko yamirore tan o wi ceerno wi en tinno hakkunde men e Allah annabi sallllahu alayhi wa sallama goɗɗo arino namdimo al akthari ma yudkhilu nnasa aljannata faqal taqwa llahi wa husnul khulqi ɓe namdimo o holko ɓuri heewde ko nannata neɗɗo aljanna o wi ko hulde Allah e jikku moƴƴo en jii noon jikku moƴƴo haalama e ɓe mawɓe en jii kulol Allah haalama e ɓe mawɓe o wi holko ɓuri heewde ko nannata yimɓe jeygol o wi alfamu walfardu walfarju hunko e neɗɗo e tergal muɗum yo Allah won ballo yo Allah hisnu en allahumma salli ala rasulillahi la micro bandiraɓe ceerno Demba o wi e yamirore ceerno Aboubacry Alpha eɗen pay e duwaw o wi yen mbat fatiha lawol gotol e salatul fatiha laaɓi tati ya laɗif laaɓi jeenayyi o wi yo Allah timminan en golle ɗe yo Allah rokku en wattude ni mo wuuri yo Allah hisnu en hisna leydi ndi uddita sukaɓe ɓe uddita janggoɓe ɓe waɗa yaajede bi jaahi nabil Mustafa sallallahu alayhi wa sallam ceerno nena nañu def fatiha ak salatul fatiha juróom ñetti yoon ñu def yaa latif juróom ñeenti yoon ñu def yaa latif juróom ñeenti yoon képp ku fi ñëw ak soxla boo fi mënti indi mu doon soxla bu dagan yal na suñu borom yal na ñu ci jàppale nee na kilifa aada yi fi ñëw comme yow sous-préfet mi nga xamante ne yow yaa jiite jotaay bi tey yow maire de la commune de Walalde mi nga xamante ne yow yaa fi gàttandu gan yi tey honorable député yi inspecteur académique ñeneen conférencier bi ak ñeneen ñu fi mënti ñëw kilifa diine yi fi mënti ñëw yéen ñëpp mu ngi leen di jaajëfal commandant de la brigade nee na gis nañu seen taxawaay rafet na ñu ngi leen di jërëjëf di leen ñaanal suñu borom yal na leen yàlla jàppale ci li ngeen nekk o wi bandiraɓe jogiiɓe ko faati e kumpital mu ne presse bi fi ñëw ñi jóge Sénégal ak ñi jóge Mauritanie ñooñu la ñu fi am comme sous-préfet ni mu ko waxee naane ni mu ko waxee sànq ma firndeel la ko parce que ñaari média ñoo fi nekk ñu jóge Mauritanie ak ñu jóge Sénégal ñoom ñëpp xalifa bi nee na mu ngi leen di jaajëfal di rafetlu seen taxawaay di rafetlu seen liggéey di leen ñaanal di leen naan jërë ngeen jëf bismillah fatiha e salatul fatiha laaɓi tati yàlla def laaɓi jeenayi amin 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 ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا واجعلنا مسلمين لك من ذريتنا أمة مسلمة لك وأرنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم
ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا أتم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير ربنا عليك توكلنا وإليك آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا إن الله وملائكته يصلون على الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما